C'est bon? Bon, assalamu alaikum. Hélène Ngondi Doye, les comédiens de région de Matam. Ngondi Doye, Gatafal Kanko Ardi Kolungu. Donc, Gatafal, Hélène Doye, Hande, Wurusogi, Gomo, Witengo, Gomo, Mogo. Kambe Hande, Mbadi, organisé Baldi Didi pour voir des Nyalao Maji Pinal. Hande, non, Woni Matche, Choftal Baldi, Woni Comédien Didi Kauri Doye. Tugi Matcho, Ha Django. En tant que ndilta koy culture hol era ngo mbawda erade e foutankobe ha ngonta goto ha mbawa wadde avancer sabu pelle kewde e der hande e Senegal nana kollire koy mumen ha heddi saf région de Matam donc Gatafal min namdi ma ngal don namdal holno kokirta yimbe e fere ha culture région Matam wa bamtade. Et assalamu alaikum bandirabe, assalamu alaikum gomu mogomo wursogi. Kon on calmina mo non fof indum goto fof indum yottode mum ko weltare monde hande darade amen do hande huccide gomu mogo nabe e invitation mo be badi min hande e nyaldi pinal mo be badi wurosogi nyande jeenay e sappo lewru no gonden du ko hande non programme fuddi bon minen min ngari do hande vraiment pour wadude mabbe partager nyaldi di min ngimmi ko Matam parce que ko min partenaire uji minen mabbe donc vraiment ko yidde holludi yimbe rek hande Matam fof ko gotum. Région Matam fo hande ko njidi yuma njidi baba surtout artiste be hande ko buri sadde ko hande nanay e der ar ko buri sadde parce que ko e der ar tan jeta yimbe be mbaddi solidarité ha njagundire njidi yuma njidi baba donc dum wono den tan den wono e culture finalement sport yidi heptu dum e juude yimbe be donc nak en pini hankadi ngam vraiment wawde umade pour yoltude hankadi ngonka men parce que hankadi culture ko mayno ko enen hankadi mbaye wadde relever le défi ngurtinen culture o holno ngurtinen culture o ko njubbinen nyaldi men kadi vraiment mbaden respecter ciosan men beduden jagundirde parce que honi ni ene weli ha may parce que récemment ngumenen ko Matam journée culturelle mo troupe pinal mumin banno mo Matam donc gomu mogo nabe fo ngari ton ndulu maji nabe fo ngari ton kala dilano de culture hande en région Matam hay région ngaji goddi ngari notisima donc hande ko gomu mago mo wurusogi ko kambe noti donc minen min notim e kewal diwanu fo presque nando donc min ñaagi Allah rek ko yo dum do yubbu yo Allah yubbin dum ha ganda wonte nyaldi e nyaldi ha wonte festival uji kewdi donc dum non ko enen bawi darna dum koy men enen bawi darna dum koy men so nyaldi di jonti ndaroden podden baden no podden waddi ni donc so bande noddi norda dum be mbima alplar wiso fouru ngunyi yo bandum jabo si bu sa noddi a notaka jango jam so neddo noddi a sa notaki dum wota fele donc dum ñagutomi bandirabe de tinoro jidi yuma e baba donc ngono gotum ndenda aniyaji ndenda kadi sagoji donc vraiment on jaarama kadi ko weltare monde e arde do en tant que hande président ko diwan Matam Ngueyda département Matam Ngueyda hande honno mbatten ha culture waaw yawde di yeso sabo eden gandi e de jogi jogibe tala machallah ngati la culture va un temps waaw de développer nouveau dans la pays enene et le ngiguen comme dans centre culturel honno mbatten les artistes les pour les faire canter la culture nouveau dans la centre culturel hol yene ngigu dayne en tant que artiste et voilà min yendam hen hande ko jog ko podden wadde satani c'est à dire et le ngigu potentiel du fof ender men région Matam hande ko moftu ko hay ala fo moftu dum talent ji fo nando kala ko belden wadde hande art parce que sa jewi art umi koy fouta plus particulièrement région de Matam art ko do yelti ciosan mum ko do heddoro non sen ngopi juude men en ñakki ko en ngopi ko jeyden mais ar ciosan mum ko do ko enen bawi wurnudum dum ko enen bawi umminde dum holno mbatten en bawa umminde dum taw en jaadani en bawa wurnude aro hande taw en dentani en bawa bamtunde aro hande taw enen en gondani en jaadani donc yimbe be podi wonde gotum ndenda mbada habere wotere njide yuma njide baba so bande tini tindum so bande sa nani yo bande nan so bande noddi nordum berde de ngona goti sen dañuy dum hande ala ko donku den wadde der region de Matam talent ji di fo nando hande kala to jaaru do hande côté ar nando e der region men. Ok min me dernier namdal tan ñu namdal dem heewi ko mbida ko buri famnade e der culture Senegal aro buri hewde koy région Matam ummi te kadi ko wadbe kutorto pinal hande région Matam kadi mbida sen jaggondiri peje de matten ha jaggondiren parce que heewi di jita do côté bangal wadde cité podor en ko way hon non kala ñi da won pelle jaali kam ha niveau national ko le télévision ngaji centre même ko le bangay goddi mais enen en bi sen nangondiri bolo nangondiral bolal est ce que en wawi hokkude niveau mo jiddeno
wala ko en buzat on ko dum yimna en jagundat wala en ewat yettude niveau men dow taw wana toujours eden jogi yende ken eden bawi tan mais sen nangudiri sen nangudiri hol hol peje fof pular wer ko so tawi tayor sa totti dum yo hetan mbasi tuuba halantumbo la excuse yaltist hol ko karton yimbe en tant que onon odon gardi ar region matam holto futan kagal rewata ha bamto ha waaw yede national et voilà monsieur ba namnim gam namnal belngal belngal kam kadi ngal cioftami jabaade ma c'est à dire sa nani mi wima yen sen nangundiri sen goni gotum hande artiste be futa en manki hande jagundirti e manki wonde gotum ebe manki kodi aussi labundiri deti dum bodo souci hal dum min personnellement parce que ko mi jidudum kadi ko mi gurdudum aussi parce que sa jeewi hande oro sa be bima jawo woto senglata kadi be bima neddo siyenaka hulantaki il faut que jiyanda kulida sen nangundiri yo woni sen njabi rentude en njabi wonde neddo goto hay goto wawa en potentiel uji fo nando hande woto njodden tan a jotta ko tan biya ko mi artiste ko mi artiste mi yata faire l'information ala dum nawani ay ma hay nokku sa woni artiste ko jogida talent ko fof il faut aller vers l'information woni njaha centre uji titel njaha ko wayno des centres de formation des centres culturels régionaux à famille des centres culturels sociaux des ko ganda kala to culture dilata ada yaaton ada wada be rapprocher e mabbe il faut aller faire l'information wat fata information tawmaade jodi donc buri hewde e burbe hutraade aro e burbe kadi danje hen chance ko yahobe vers l'information ça dit ay art vers l'information hay pat ala comportement dum ja je le dis haut et fort Monsieur Benny, hande comme le Sodaf, le droit d'été sénégalais, est-ce que hande nouveau dans le droit d'été sénégalais, nouveau de matam, est-ce que on est quoi mon Sodaf et nouveau dans la matam? Personnellement, en tant qu'artiste, parce que nana tan Sodaf nanami ni men won djogi be carte du Sodaf sa djewi en région matam artiste suji nando sa limi une vingtaine hein 5 di djogi carte Sodaf edi be fo ngala c'est parce que peut-être je me dis mi nga menda ba taw mbien ko Sodaf no fonno yañi red yaajir dini ha yimbe fof kedjen kebeen gedal mumen yaajiran non personnellement mi mbod way wit non min gata no fonno yaajirde ha gor fof hebo information gor fof wada renseigner hol nafore Sodaf e hol ko addi Sodaf e hol yimbe mbadata ha jokkundire Sodaf on information yimbe ngala dum dum non maro peut-être que defo ardibe Sodaf won wonno bido e matam ay mbor way wit non personnellement bon min kam mbodo yidi beydi hen to non kam ko min na jabato horam yidi ardu bangal culture région matam ko addi fof mbada hala inde o do weltade gato inde makko vraiment o hali hen hala c'est important ɓuri tardinde en enen futankoɓe ko suudu suudo ni heewi parce que a nanaɗo hunde ko waɗi importance cuuɗa bande walla jiya bande ene jogui ɓamtare omo jogui ummade wonto foti yettade ƴeewa no no coriɗa koyɗe makko donc ɗum ene jiya ni nalanke ni baɗo côté culture théâtre donc ko haaɗi en yaade corcorgel ngel heewi ha ɓurti ko deuxièmement de moyen hande o wonɓe jaata baɗoɓe bangal nalankoɓe walla bangal waɗoɓe comédien pular wiyata ko hande la majeure mabɓe ko kañumen jogui galleji mumen a wawa yaade gaga aɗa wiya ka guiɗo leñol walla aɗa darno leñol ala foof demo joguiɓe moyen wonɓe caggal ma ene mbanma compagnie ɗum ene jiya eko tardini fuutankoɓe ene era joguiɓe moyen joguiɓe doole mumen e joguiɓe peeje mumen talent o nanɗo nalankoɓe ɓe daaɗi mumen machallah koɓe jimmat ko ene waɗi fayida ene findina yiɓaɗoɓe comédien ɓe koɓe mbaɗata ko soɓe jooɗi machallah mais probléme mabɓe foof ko probléme hande o koɓe moyen il faut ɓe paamde moyen o e mankodiral nangodirde ngal neɗɗo wawa toujours tan aɗa waɗa hunde aɗa daare hays ko yi réseau sociaux ne wiye jokku golle ko mbatta ko ne fewa ɗum wawa jogade nalanke il faut jomum waɗe waɗe tetti ne wawi yettuyade tetti o no foof woda ko ballir ɗum jomum jomum jogo coftal a wawa yaa tan a dawa e galle maɗa arta juuɗe ɓole donc ɗum mbawi ñagade yimɓeɓe wonɓe comédie ji wurso de région matam wonde comédie nalankoɓe région matam mballe en hande yonti fuutankoɓeɓe ene ɓamto hande ɓeɗo mbaɗa ko sa ƴeewi ko ɓuuri hewde so wona maɓe jii gandude connaissance itta hunde waɗe juuɗe mabɓe ko posuji mabɓe ɓe guittata ɗum ɗon ɗum ɗon ɗum wawa jogade culture parce que a wawa wiide aɗa waɗa 48 heures ka jogotoɗo hoɓɓe ka duwo chaine à musique ka ƴetto ka jobbo caméra ka mbaɗo foof donc foof yaltata koye e nder e poosma donc ɗum ɗon foof
a wawa wide ada ar jogodum kam ala dole ko kiramta nani hen yindube wana ferade kongol maada hande surtout ma hande eden gandi mairie ene jogi bizek chaque année c'est vote la culture est-ce que kambe me mbadi de demande la culture nouveau dans la mairie ay adandi ko wite ko adandi hande lamajo woné mabbe sur bir mami ciudo ciudo heewi hande ene jiya hande mairie du région matam holludi kambe budgetji ni ngote pour culture ben jog chaque année budget en côté pour culture yobe noddu wala culture be nobe noddirte les wala sport be nodda wala culture be ngare budget mon nani bade faire yone badon organiser min en wala no mais min bayrum yidum ko temps jibas minen den compétition bala non min yelno dum den mais ko temps jibas sem nabel meedi baden seda mais à part ça do me meeda yiti min bayri nande budget sax dum min wax deugal min bayri nande donc dum non mu waba bam tude culture kala ngi jide aduna hande jamane hande o moyen légal ma sode wadde pité pité e yaade jogade dum dum fokko e pos yaltar kadi ko jom galleji mbadar dum ko responsable mbadar dum hande o neddo way tan jogade ko doli mum e cioftal ngal mais jogibe moyen be e jogibe jogi hetbe côté mairie tout ça be yo mbad compagnie joomen so joomen mbadal nobe puddo dartinde mais joomen won be yimbe talent nando ko ballal ngol woni ko ala dum dartinde gelle de so be ngummi tan yimbe fo ngumor so be ngummi non yimbe gumay puddo felde joomen wana frère kongol ma ay don kodo njubudan nando rek adan den mouvement nawetan wonno ko association sportive et culturelle ASC be ngitu CEO be mbari dum be mbar CEO ha may pak ala badum sona etao ouais ko etao wadum parce que den a ala droit association ngara mbada participer compétition nawetan taw ala troupe théâtre ouais chaque compétition chaque nawetan kala équipe judo ada jogi troupe théâtre nos compétitions nos football wadi compétition ko non théâtre wadi compétition mais en un moment donné bi gituma labi dum ko état wititum so be mbadi dum exiger zone jagien ha labi ministre de la jeunesse et sport jagien ha tidi wi kala exiger kala équipe mala culture war participer